bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah so tawi on nani ɗeɗo dade alli yankoje oɗon gandi ko l'islam noddi ko l'islam nodda holto nodda to on toccude men seba gorgol yuɓɓinede jamma cheikhana ahmad tijani abul abbas muhammad bin salima tijani woni leylatul katmiya khatmiya holde yuɓɓinte ñande aljuma nogas en lewru septembre hitandu janadi de nogas e woni 2021 toon to zawiya cheikh sidi el haji omar de yo weli yalla woni makko e gardogol khalifa gallo o ceerno muhammadul makiude wondude e ceerno umar alfasi e dendagal bandiraɗe julɗo ɗo woni e joklene winde e bisma e oɗo jamma to on toccude men sebo gorgol mo luuta e oɗo jamma leylatul katmiya toon toccude men sebo gorgol على الحبيب كالخير الخلق كلهم